musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam on calminama on juurama on beltanama ɗum noon hande kabaruuji men puɗɗorɗen koye politique journaliste oɗo biyeteɗo Serigne Mansour Sy caggal no invita e émission bët set kanko journaliste o de omo andina rendo ngo wonde on Pape Djibril Fall section de recherche koko noddi ɗum Pape Djibril Fall de koko sali ɗum ha lele leydi o andini yimɓeɓe wonde hay goto waɗanimo convoqué e kadi ɗiɗo haalaluji kalɗo ɗum o mo rew ɗum ha o rewno ɗum lawol o wi saabu ɗum o ɗaccata wonde ɗeɗo penale ne pawe e leggal dande makko omo ɗaccira noon tan ɓenna o wi so wona ɗum weeɓat ha ɓurta ha joni kedorɗen koye politique Bougane Gueye Dany gardiɗo Gomso Bopp ɗum noon o mona waɗa préparé élection présidentielle 2024 kanko Bougane de o addi slogan kesso ɗum noon wiide wonde woni wonde dañal foti woni leçon du Sénégal Bougane noon kam fuɗɗima campagne mum ko ɓooyi ne tawno o meeɗa joɗade jo e jo foof komo nanata e nder nokkuji e nder leydi ndi ngam yidde tigi rigui hollirde yimɓeɓe holko woni programme makko ko ɗum tagui noon on mo gandanɗa hoore makko kañum woni gardiɗo Gomso Bopp omo tengtinana rendo ngo tan ngam candidature makko mo jogori wadde 2024 ɗum noon o feccani sikki kay 2024 kanko ko candidat poste finance ko fotina 1 milliard 500 millions ɗum noon koko wujjano hay goto andano ɗo woni on biyeteɗo Cheikh Aliou Sané ɗum noon lawol fawe makko jungo o ɓuuri hewde e kalis he e ɓene carodir ɗum e nder koye mabɓe kamɓe agent ji wonɓe e oɗon poste ko heddi ko noon ɓe totti ɗum ko entrepreneur uji e fournisseur uji Alex Manga ko kañum woni chef agence principal mo poste finance Abdoulaye Faye kañum woni chef des sec posto et responsable de la grande caisse ɓende lawol fawe mabɓe jungo caggal Salif Fador DG di poste finance jaltinanoɗo toon o ɗum noon kanko o waɗino déposé plainte makko toon to Yembal groupe agresseur uji naati e nder koñuji he ngam yidde wadde agressé yimɓeɓe kamɓe ɓe de wonde wiyama wonde koɓe yimɓe joyo goto e mabɓe fof ene jogui paaka ɓe gari e appartement goto joni ɓe puggi ɓe namdi neɗɗo mo gandanɗa hoorema andaka ni e nder appartement he saabu inde maɓe tottiri nde on ala e appartement he nden ne uddiɗoɓe o fayi tan wi wonde ene udda damal ngal ko ɗon de wonde heddiɓe ɓe jaggui damal ngal naati nder to tawi toon rewɓe uddi ɗumen e nder suudu ene mbaɗa ɗumen menacé heddiɓe ɓe noon ko nden naati tigui rigui e nder appartement he kala ko wonno ɗon e appartement he ne waɗi valeur ene wayno ɓe nawi iPhone aji ɗiɗi 12 ɓe nawi ha joni ceen or goto ene jara 200 000 francs e sac goto ene waɗi document ji administratif e wondude titre de voyage caggal ɗum ɗon noon mawniɓe tigui rigui yeehi porti plainte commissariat gonɗo toon to comico mo Yembal neɓe udditi enquête o noon ene wayno nayo e mabɓe jaggama hen ɓe jaggira tan ko association des malfaiteurs vol en réunion koni avec le violence et usage d'armes blanches o people gaydirten Wali Balago Seck e Viviane Ndour ko nalankoɓe wonɓe ɗo hen e nder leydi ndi eɓe joguino concert aji ɗiɓe ponno wadde toon to Canada e États-Unis kono noon yimɓeɓe ne mbiya est ce que ɗiɗon concert aji ne jogori wadde walla jogorani wadde saabu visa ji mabɓe ponnoji nawde ɓe tigui rigui e ɗeɗon leyɗele ɗiɗi ene wayno visa ji ɗi hay hunde moƴƴani hen Ndiaga Oro woni ménagère Wali Seck o wi wonde probléme o foof koto staff Viviane ɗo kono wona ɗo mabɓe ɗo saabu Viviane ala permis de travail ngam wawde liggade toon to États-Unis tourné oɗon noon fonno wonde ko 19 août oɗo jawtuɗo ha joni koye people keddotoɗen couple o mo gandanɗa hoorema kañum woni Papa Boy Djiné e wondude Ndeye Gueye hewɓe noon e nder oɗo saaha mbi wonde ngal ɗon dewgal ardani Boy Djiné jaam ne tawno Boy Djiné guila resi Ndeye Gueye faade joni ala ko roni ɗum so wona défaite wonen commentaire uji baɗɗi e nder laylay rendo ngo eɓe mbiya wonde Papa Boy Djiné ene foti ƴewtade tigui rigui ngal ɗon dewgal saabu ɗum guila o resi Ndeye Gueye fewde joni o dañade victoire ko défaite aji tan o dañata ko ɗum tagui noon Ndeye Gueye jiganimo saabu ɗum Ndeye Gueye wona gabti makko ɗum noon fansiji makko mbi wonde yo tinno o seera Ndeye Gueye beele tigui rigui mo wawa dañde victoire uji nde tawno kañumen ene jiiɗimo tampi e ɗiɗo défaite aji saabu ɗum kala no ara sippirede tampat kanko Papa Boy Djiné o fini hande gam jabtade ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni déclarateur uji ɗi o wi wonde wona question ngaji ni o jabara ko ɗum kono omo yiiɗi famminde yimɓeɓe wonde oɗo joom suudu makko Ndeye Gueye ɓe ndewɗiɗo gandanɗa hoorema hay sinno tawi wonde gorko e dow Ndeye Gueye wona ceerowo ɗum o wi saabu ɗum joom suudu makko Ndeye Gueye ene naninimo kadi ne yurmimo kadi o ñagantu ɗum tan ne Allah rokkata ɓe ɓesgu nden noon tigui rigui ma Ndeye Gueye andu wonde ɗo heeɗi ɗum tigui rigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ko ɗum wonno ko arani ɗo hen kabaruuji e nder Titoude TV ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjiri e bawɗon wasaro ɗum bongol woto jejjiri wonde abonné mbaɗon partagé ɗacconen commentaire uji moon ne tawno doole ligu ko ndiyam kono doole Titoude ko onon tigui
toni ne tuppa dane ma e rewɓe ne guppa jehen felle jolof jangelɓe hey musidɗo wona jiɗɗa andude ko dahamma ndefu walla jiɗɗa ko ñamde ñamdu welndu walla ka jewnuɗo pala aɗa ronki ɗum heɓde wat feere ko ɓuuri yawde e yaccade jokkodira e debbo yirimayo o woni sar maymuna kitchen walla mbiyen sar maymuna cuisine bandiraɓe musidɓe tedduɓe woni ko toon to états-unis d'amérique omo defa defuuli baɗɗi fayida tawa kadi ko defuuli laaɓɗi gunduɗe e karallagal tawa ngal da e gurgulti an jiɗɗo noon wawde ɗiɗum defuuli walla jiɗɗo andude defuuli ɗi holle ndefirte an jiɗɗo heɓde e ɗiɗon defuuji wat feere ko ɓuuri yawde e yaccade mbaɗoya abonné e chaîne Maimouna Sarr Kitchen ɗum noon sikki ala Maimouna Sarr ene jogui chaîne mum YouTube ko toon woni to defata bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi ndefu ronkama jeyɗo yo totte Maimouna Sarr ne tawno so defi yuɓɓat yumta kono kadi so tawi o naati wañ tan a weltoto Maimouna Sarr gila ari gila nden Amérique naaɓe kala pala mo jewni ene wayno keeɓi ɗum ne haadirten hen wasde medde e ndefu Maimouna Sarr ko wasde tigi rigui dahmitade ko weɗi